no joni non min jema farba dembo sen joku min cedago nena mbodo ande hande sengo go fof jere walu nene hedima hande Mauritania Senegal nene hedima kala ro sengo woni hande nene werti noppum ni ne hedo bi farba sallio nde won non bi sollu wonoto bi jolo wonon wora tufde bismillah ma farba dembo a jarama gawlo almami ko ceddago ko non sen bi eden kala dum wuure na wawi tawtude en do tawen gaynaay gonga nde wonno ceddago go hinde wotere en der fulbe wono ko hinde taccinde duube kitale en der tarif sabu laamu mabbe wodino gila ko oy ko adi majjiri futana natay futana wada eta mu joddinirnomi halaka kono jettiden walde bilbaysi eden kala batane sedde sedde hewbe keddi may den walde kono sedde hewbe joodi e den walde awlube mbi walde bilbaysi ko don sengo gasi nde konko bu Musa Hamadi Silmang Sambu wuri ali chama ba gajaga suma nguru hadata so lambo dadi mo doge on woni konko bubu samba bokar tabakali jaaje garne do mbal walde galla hobe biata jeedi ni konko jinga yelle ngaaju mumine nyanda kala cereeli e mbiye jeedi ni konko so dungu tobi ha baade bisi ma deeni yankobe kebe ceenu ndaro sebe kebe jeenu ndaro konko non jodo to gawlo almani ha haaju gasa on woni pullo mo ƴettata sawru faye nagge on tay ada andi wonti gaynaako dimay wallahi on pullo way ko ne jibi mamadou jibi hamadou malal yo boy bu woni ha o hoci dirno e samba gela jeegi bu boy si beedi dembo namu isa samba gela jo bokar sawa laamu yero jam kuni tanyel on be biya tine doge tikko tubune tubiyel tokke babon tubaaji mo o wi me gakki horame gahe mi liri horame marega mi gakkurima cette kange mbodo ngañoro horam mbodo mori jubbol ne wiye njumban mbodo jogi mbangu ne wiye jirin njal njal gawlo almami nguune no tulo ndiyamen yula haire hi dawal mo jabi diwo o mo salimi kanin dum goddum woni e mbiya non pucci sambane choyne bajju oño ndawol fewol ndo ndaw pucci sambane choyne bajju oño ndawol fewol ndo ndaw e mbiya mo jow kuru en mane nyalawma bambi bara jom gollal kawale nyalawma liberia e mbiya mo kuma mbakere gurdulen gonga e mbiya mo dokkel afo baraado boniri baaje barkeje mbaragu dalibu wayso libe golol jom gandi hundurbe ndiaw nyande mudum ceddo birtedo fuybuta ko maham daawdu sokum yalla samba jumaani boy natiri ndimaangu e taltali bodde ndimaangu nawi tuppu ceddo nawi kure chonde nawno ci jeng ko limuji nay nyande mudum birtedo kurel wokka dale jaanya wore samba amadou belal jam to tande garo faade korum bani dilen ko nyene heno juli nyene heno lami kono ko nyene heno heddi o mon kurel kurel wuli gatcha suusi mayde pigal chondi jamde babbi nyende mudum gawla almami gorko ceddo bi redo hamadi nyandu wardata mbangu hamadi nyandu wardata mbangu e mbimo gorko ceddo horko hamma wokude mbangu kabirda fetel o wi yontande ndeni heedi jeddi sabbe ne keewi dingu baba gogo jeddi gitari yaware o wi kadi sa suusi reedu buri bonde so walde dabi mi lowat kural bajjal ngemdi baleri mi katta gorko e fulfuru konu mi wi ena biyam ma badam fellato pengel chondi meri wi aha tew leli do ko nen dendi o wi taw chondi ma boni kural ma wolima nganya wala e reedu ma wi kono non somi dawri sulmaade ƴiƴam mbeɗo jogii mako tumuji ɗiɗi jokaade harira ndimaangu mbongu noon ƴettanmi ɓuri heewde doole juuto koppe ngalan ka weejeende nan
nyande mum ko aranno ko so taji kima matu hubbi gabe fobbi yeso tiagal nangu tiri gore dabbe de jidaani ciiro sati mama be chondi kirkeji ma bitta betti dimago bitta bolum debbo hubbo mbodo jogi pade balle sabaru lagi tarjan towe nangu ndiral daade chondi nandi hilke ful kanni mi yod gorko nan nanal ngal nyoto dendube balabe mudum ngal yaaba na jaajali hangal amay mudum ali bulu soko kelle ali mbeli kono bebay o wi don kam gawlo almani gardo ko walla tammi ko dimmindi kono na andi kam wuddere kurali yeeku bangu nanduti jida.